Harun Sadio Ba kañum waɗi ɗum ɗo Ibrahima Kane wonno kadi ko Ibrahima Kane ko neɗɗo wadɗo fayida neɗɗo jirliɗo leñol ngol kadi jiɗanɗo leñol ngol jaam jiɗan leñol ngol fof ngal ɗo teddugal noon so wannama ɗum ko ɓuuri famɗude teddude mo wonɗo neɗɗo noon neɗɗo wawi wiye naggue wawide ladde albarka omo noon neɗɗagal mo e wonde kadi fodde mo e leñol he e ñalanmo e leñol he ɗum tagui noon wadde woɗo kalto wawi yaade o tobata o ana ha kono so neɗɗo yaademo noon tabbata tagi no ñagoro yo Allah juutno gurdam no gurdam o no waɗi nafoore kadi min mbi Harouna Ba Seydou Ba kañum e jarama yo ɓooy wadde ɗeɗo teddude yo ɓooy kadi sababu o kadi dillinde sababu saha fof yo Allah ɓeydu ba kam min mbimo Seydou Ba wadde jooɗi o ɓiɓɓe ndu jarama Seydou jarama ceerno Harouna Sadio jarama ko waɗanimi ko ɓuranimi ɗum ɗo o darani ko leñol o darode amen ɗum waɗi so wiyama woda bere ko hakkillaji amen dogata makko kadi ko waɗno ko gonga e makko kanko jogani min guɗɗal Tidiane an waɗi hen tampere mum hen jawdi mum e ɓesgu mum e doole mum ngal teddungal tan ene yona e heddi ko noon tedduɗo kala ko waɗi yawat tan ɗum noon min calminimo kanko Harouna Sadio min calminimo waɗaɓernaɓe fof wona tan Ibrahima Kane kasanta ɗumen Saydou Cissé Diaw ko waɗana ɗum noon so waɗanama tan enen fof kadi ndenten mbiyamo Allah jarama o jarama ko heddi jawdi yo Allah waɗan barke gari en jippinama en ñaami en kaari en jewti en beltima hay so ɗum ɗo arama tawi koko waɗeteno fof on mbaɗi kono ɗum ɗo kadi ko teddugal calmini wuro ngo fof e mbaadi kuftidinde Allah jarama o jarama e ji jawdi ndi cayri ndi en ji ɗum e inde leñol ngol fof e onon Allah jarama on jarama jokken darde jokken gollodare jokken laadude ceerno Harouna Sadio Ba Allah jarama o jarama beltanima e nder woto he hande ñallal nogas e jeegom tato ɓen ɗiɗi e nogas e ɗiɗi oyi addi en ɗo ko ardude fedde Arcos tawi ko wurtinde magiyankagal wurtinde pinal wurtinde gueɗe leñol meɗen eɗen garde suka meɗen jambareɓe asine en limtani inɗe Allah jarama o jarama ko fedde nde o bismi ko leñol ngol o bismi ko kañumene teddi onon jaatigueɓe gurdemo ko gurdugal moƴƴal ha so koɗo are moɗon o waɗa hen ko wawi e teddugal waɗa berna foof jarama teddugal maɓɓe timmi e inde Harouna Sadio Ba on jarama on jarama mbiɗa so towi ni ko ƴarade ene hasi so ƴarama tawata ko ñaande ɓe mbiya ƴarade ɓe mbiya ƴarade so arti noon han kadi ha e won nokkuji waɗi wesde ene waɗi weɗɗade ene waɗi wombilade kono fof tan ko yo gawri ndi walla koyeɗe walla cengle ɗe dañi keeda banggue ko heddi ko yaha gilla to ñaande ha to wiyeteno guupi ha guupi ha deɗe so waɗama kadi ha deɗe keedi banggue ɗo han kadi woni deɗe e saño wona gotum kay ala deɗe walla mbiya saño ko gawri ndi ndendi sokka ndi woni pelemiri ndi waɗi e wowru lugguru e ngan sanga waɗe ndiyam ɗam ndiyam wiyete ko bistorɗam eyyi woni ndi wiste aɗa nana ni fulɓe ne mbiya ndemiri yii e ndiyam ko ɓuuri bistorɗam mum firti ko ndi toɓani lebbi ɗam ɗo bistorɗam ko ni tan waɗa hen seeɗa ha leppa wawa unede ɗum noon sofna nguru dow ngu taw waɗa ko wowru lugguru waɗi ko wowru lugguru waɗi ko wiyete ko wowru ranguru woni wowru ndu lugguiɗani yajuni seeɗa ene waɗa hen saaha
waɗe tawa ko wuggiɗa no feewi waɗe ko wayno ɗacce ɗum ɗo ɗacce badde ɗum cikkumi ɗacce kam waɗe ɗum ɗo henna e gansaga ɗum wiyete ko wowru denglandu denglandu woni ɗo ittima ɗum ummima sifa mayru ndu wano waɗa mete wawa fenguidde seeɗa eyyi joni watte so waɗama wowru lugguru he unugal ngal ne fiya nguru dow ngu ene ɓolto nguru no ɓolto heddo ko woni ñamri ndi ko nguru ɓoltoto ɗo ngu noon ko nguru wiyete saño nguru walla ngufu ko ɓoltoto ɗon ko ɗum woni saño heddo noon hankkadi gawri ndi ɗo noon hankkadi so ndi jokki hankkadi unede nde wawa wonde feccitede wawa wonde irfede wawa wonde sikkitede wawa wonde jambitede so tawi noon ndi unama e ndin mbaadi jiɗɗo dañde cengle hoore adana nde so fusama dañe cengle dañe koye condi arani taw ɗon noon hade mayri wattede condi so tawi cengle ɗe ngari ko ɗeɓi wade no condi ko ene sewi ene takkodiri e gawri ndi wonoyani condi te natti wonde saño ɗum wiyete deɗe wiyete deɗe kala mo laɓɓinani ɗum ha ɗum nadodiri ayiduɗon gal ñamuñal gal cerboyen ɗo gal cerboyen salmin ɗon holle noon kadi haqqillaji mabɓe nene moon kadi ɓe kolliran kadi aɓe jiiɗi kadi andude kadi hol wonɓe wuuri ha ɗum mo haatede Allah bini minen jiggoto e gueɗe makko e gueɗe adda fof minen jiggoto guindiyaka e fof ɗum noon oɗo ko modamen ceernaɓe wiye Ibrahima Kane Ibrahima Kane wonɗo karande eyyi hewɓe nana no meeɗa yiide woni fof wonɗo Ibrahima Kane oɗo ko mawɗa men wiye Amadou Camara mi jiyaka hokka ƴeɗe oɗo kadi ren jeeya wiye ka Moussé Camara Adama Camara ɓuri andire mi jeeya Fumiyar oɗo kadi ko banamen debbo moƴƴo kanto min gummini min yaade yamen wiyete ko Penda Sow jeeya ko Duude oɗo kadi Guella e Bal jeeya ko Bouɗi Siidi oɗo ko Mamadou Gueye jeeya ko Wuddude Doodu oɗo ko ceerno Seydou wiyete ceerno Cissé Diaw jeeya ko Agnam wiyete ko Amadou Tidiane Diop jeeya ko Duude ene galle mawɓe tan cuɓa tan gara ɗo juuraki min gaccide mawɗo min joni ɓe wiiri jaati ko o wiiri ni yaatiɓe tokoso jaatiɓe tokoso jaade makko e jaade e makko yettade jaatiɓe mawɗo yettade jaatiɓe mawɗo o ceerno yaafo no andiri kono no andiri ni no jangguiniri eno jangguiniri jomiraɗo wi jomiraɗo wi so aɗa naata galle so aɗa naata galle walla aɗa naata suudu walla aɗa naata e suudu sa yiiɗa faljude naatirdamal woda bere noon so wiyama gandal so wiyama pinal famde holko woni gurdam jiɗɗo daranade ɗum so tawi o naati wuro ngo so yettaki nde ɗo nokkure hay so waɗani ko boni won kam ko usti sinno ko juulu wonno o sujjinte gabla sabu woppi ko fotano woppede ceerno Alhasan ceerno Boy nde Allah addimo nde o woni no keccuɗo yonta makko woni heccude yonta mum ko haalande ɗumen ko seɓi ɗumen ko haalanno ko ko gollanno ko jamanuuji nane ndewodira ha ɗo ɗo gonɗen ɗo sa daari a tawat tan hunde nde ene
jokki e yaade huunde nde ene jokki e yaade dokkal Allah waɗata kadi ko dokkal Allah waɗata noon sukaaɓe ɓe darani ko sukaaɓe ɓe darani ko so jiɗi mbiyen so en jiɗi mbiyen so ɓe dewni laawol kay so ɓe dewli laawol kay ɓe ngari tan ko remde ɓe ngari tan ko remde ngesa ceerno maɓɓe ngesa ceerno maɓɓe ceerno boy ceerno boy walla ceerno alhasan walla ceerno alhasan ko gootum fof ko gootum ko pulaar to ko pulaar alhasan ne oni alhasan no woni goto jiyaɓe Allah gooto e jeyaɓe Allah wi alhaji ibrahima ñas ene wiya alhaji ibrahima mo kawlak mo kawlak o yehiino nigéria o yehino nigéria almuɓe ngari jaɓɓade mo almuɓe ngari jaɓɓademo o welti no feewi o welti no feewi ɓe mbi ko o woni mawɗo arɓe jaɓɓade ɓe mbi ko o woni mawɗo arɓe jaɓɓaɗe ɓe o wi no wiyete o wi holno wiyete ɓe mbimo alhasan o wi ɗum wiyete ko alhasan o wi zaka hasan o wi zaka hasanun min moƴƴi wadde sen ngari e galle alhasan wadde sen ngari e galle alhasan zaka hasan zaka hasanun welimi no feewi welimi no feewi min komi almuɗo seeɗa kanko ko almuɗo ha heewi jangomi ko juɗal ceerno abdoul kadiri li o jangi ko jugal ceerno abdoul kadiri li allah wurtimi noon Allah wurtimo noon ceerno abdoul kadiri li ceerno abdoul kadiri li o tilon o cilon on mbimi cilon naaɓe on dañi monu on wiɓe cilonnaɓe on dañi maɗu sabi hodde ɗon hohoɓe fuuta sabi hodde ɗon hohoɓe fuuta bahrul alimi ko baharul elmi maayo gandal maayo gandal gando gandinowo gando gandinowo e nder reedu e nder reedu fuuta ɗum woni ceerno men woni ceerno men ceerno abdoul ceerno abdoul kadiri li mo sadiri li mo saldu fuuta mbimi wona wasu noon wona wasi noon ko gonga tan kaali ko gonga tan o haali mo yetti ɗum sali mo yeddi ɗum sali yo namdo fuuta yo namdu fuuta ceerno ma ceerno amin ceerno ma ceerno ɗum beltima min beltima arde e wodebere arde e wodebere ɗum naate o galle ɓe mala naate o galle malal o galle pinal o galle pinal o galle ɓamtare o galle ɓamtare fuutanke fuutanke tin tinɗo emo tinari emo tinani alamo ceerno alhasan ala mo ceerno alhasan nafani e wanno nde wonno waɗi ko wiyano ko o waɗi ko wiyano ko khayrukum khayrukum man ta'allama man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wa 'allamahu qur'an qur'ana wona bagara tan ha wona bagar tan ha naati ceerno yaafo ceerno yaafo ngesa makko ko ngesa mon kono almudo kono almuɗo ko haalata e yeeso ceerno ko ko haalata e yeeso ceerno ko arde dursitade ko arde durtitade tan sukaaɓe monɓe sukaɓe monɓe ɓe allah waddi min ɓe Allah waddiɓe eɓe jaha sahaa fof aɓe jaha sahaa fof jaha e gure ɗe aɓe jaha e gure ɗe ɓe jalta aɓe jalta eɓe jiidira e aɓe allah jiidira e maɓɓe min ngari hannde ɓe ngari hannde ɓoftodirde e maɓɓe ɗoftodirde e maɓɓe e hollude o e hollude on ɓesgu mon ɓesgu mon jahannogo guure jahannogo koto amen ɓe jahanno koto maɓɓe jahanno hannde noon ɗi ngari hannde noon ɓe ngari ardude e maɓɓe ardude e maɓɓe juurade o juurade on hollude o e hollude on waɗete ko fof ko wayete ko fof ko onon ko onon so tawi allah walli ɗum tawi Allah walliɓe rewnude laaɓi rewnude laaɓi ɗum foti wonde wadde no foti wonde ene ni jiɗirɗon eno jiɗirɗon ni pergite mbaɗata pergitte mbatta so tawi kadi won ngakkande woni tawi hen won ngakkande ngoni hen neɗɗo serata e ngakkude neɗɗo serata e ngakkude tan weli min hannde weliɓe hannde naade o galle naade o galle e gurdamam hannde e gurdamam hannde hannde goo hannde goo wadde noon ngal ɗo ñalla wadde noon ngal ɗo ñalla yaa ko e juulɗeɗe jeeya ko e julɗeɗe juuldeji weltare juldeji weltare ardene ngal ɗo alde maɓɓe ngal ɗo ɗiŋral jaafoɗami jaafoɗaɓe tagi min heñade yidde haalde tagi ɓe heñade yidde haalde min jiɗano haalde caggal haala jiɗa haalde caggal haala mum ɗum juurimama ɓe juurimama ɗum ndendi e ma weltare ndendi e ma weltare inde leñol ngol fof inde leñol ngol fof inde ko dillata ko fof inde ko dillata ko fof weltinirdemo e weltinirdemo duwonademo e duwonademo ñagade mo e yaafo ñagade mo yaafuya ñagade allah moƴƴo e ñagade Allah moƴƴo e juulnata balɗe e duunata balɗe ɗe moƴƴina battane moƴƴina battane ɗe so ceerno alassane artanno hannde so ceerno alassane artano hannde naati e o galle naati o galle sakkima e kiicaani sakkima e ma kiicaɗe anndu ronnoɓe dañama ma anduronoɓe yo dañama allah rokku on yo faddima Allah rokki on fandida ko amin jogui ɗon ko ko jogiɗen ko amin daara on yeeso aɓe ndaara on yeeso min jettito on aɓe caggal jekkiri on caggal min coyno on banggueji aɓe fof coyni on banggueji fof fulɓe mbi fulɓe mbi so gamri tiggu yooɗi gamiri tiddu yooɗi tawata ko yumma jaggi e tawat bala ko yumma jagge e balaɓe wadde ko onon goni toon wadde ko onon goni toon onon goni ga onon goni ga min guitti ko min joguino ɓe ko jitti koɓe joguino ko ɓoro amen ɓooro amen yuppu amen yuppu amen fof arti e juuɗe fof arte e juuɗe moon allahumma salli ala allahumma salli ala sayyidina kamɓene ɓe calmini on ɓe juurima on ɓe ñaagimon duwaw ɓe ñaagimon yaafude koyɗe mon garɗe haa ɗo de
aɓe ñaago on yaafuya ena Allah abbiron ɗoni tawɗon ɓe ɗo kadi ɓe jettiri ɗum Allah ɓeɗo jeyaɓe Allah ɓe ko arɓe eɓe garde e jibi eɓe ngari salminde e juurade e mawninde koɓe mawninno gila ɓe jiyani koɓe jiino eɓe jiiɗi kadi ɓe jiyano Allah addiɓe ɗo noon aɓe calmino en aɓe juuro en aɓe ñaago en duwaw e yaakuye fof enenne en duttiɓe ɗum fof ko ardi fof neɗɗo kala ko woni e moƴƴere yo jokku moƴƴere kala ko feewi yo Allah noon ɗum wiyata sa yi yimɓe ne gonda gila to adam gooto fof ene rokka gadal mum tufde nde tufdiɗa nde goɗɗo ene tufdi nde e tufde kono fof maayo ngo ko woto maayo ko woto jokkodira sirsuji ɗiɗani ko noon way noon en jettiri ɗum Allah e ko gonɗen ko ɓe gandini on kaymaɓe ɓe gandini on gallowo galle on ɓe mbawa wiide woto ni he oto baseñade nokkuji goɗɗi nde wonnoon ɓe ni ɓuuri laamɗo wawi kala hunde jom wuro ko laamɗo ɓe gonɗen kadi ko laamɗo ceerno sirale tan ko jam moƴƴina battandira wonduɗa ardiɓe juuɗo taw kadi ardi wone yaaji no ummori fof yo Allah wone fof en beltima no feewi gila cilon seere men ɓe yo yurmede Allah wone maɓɓe yo yurmede Allah wone maɓɓe yo Allah heddu en tan ko juuti taw eɗen ndewa Allah eɗen jogindira en ɗam on jarama on jarama koɓe nduwi ko ɗum tan duwate goɗɗum duwetani haa ɗum o gas ko yalti hen fof noon lowtere ɗum waɗen duha o wi ko ndendiyankoɓe aɓe gendi hen moƴƴere aɓe gendi hen deftere en ɗam aɓe gendi hen kawran aɓe gendi hen yiɗodirde aɓe gendi hen ñodde leyɗele ɗe aɓe gendi hen yidde ñodde leñol ngol ɗum bonani boni ko ɓernde bonde e nden julɓe ene ñaago Allah furtomo foddo dumum no juuɗo ɓe keɓani naalanke gooto ma mbiyen gendiyankoɓe walla rondiɓe pinal aɓe jaka aɓe kirjina aɓe jogii bawɗi maɓɓe ɓe mbi tawde en donki ɓe donki enen jalten ñaagoɗen Allah ɓe jalti e dingaral ɓe mbaɗi lase jogiiɓe buubaji ɓe ene piya mawɗo ene yima heddiɓe ene ndewa hen nde wonata fodde 30 minutes asmane o rendi ɓe toɓa ha guri baggiɗi leppi ɓe kooti nde neɗɗo Allah sohli mum tan ko ɓernde e rewde ɗum e jaɓande ɗum e salade kala ko sali ɗum tan woni neɗɗo woni kawral holmo jawata
taw kanko ɓurma e Allah holko jawata taw kanko yettintuma Allah holko jawata taw kanko seɓorma taw wonko wawi waɗandema ɗum noon onon no mowniraɗo wini on gardi koyɗe moƴƴe e koyɗe newuya e koyɗe juurogol e koyɗe mawninde e koyɗe yankinare aɓe ñaago yo ɗum won sababu kumtal haajude o wiiɗo bisimilla ala ko fuɗi wattede hen ni so wona wiide on bisimilla kala ɗo mbawɗon yaade ene mbawɗon wonirde eɓe jiiɗi so tawi oɗon pofto bisimilla won wuro ngo fof wuro galleji fof galleji mon wonaɓe jiiɗi poftan ɗon ɗon wonko poɗɗen haaldude ɗum heƴata ɗo wonko poɗɗen yewtude ɗum heƴata ɗo ko soynata ɗo so tawi ala ko heddi so wona yettima ene yiɗi soccindirede yimire haalde ma won ko natti ceernajo haali ko seetin ɗum tan on jahani koyɗe meɗe onon on jahani koyɗe meɗe jarama boyinnaji mbino qisso goto wajiɓe mbiyata nalanke enen mbiyata ko guindiyankoɓe ɗum woni e ɗemgal menen guindiyankoɓe mbiɗo waɗino saaha goto jiyaɗo Allah ko waliyu omo yaha e nokku ha yetti saaha o are maayo o wi lumbude o tawi ɗon cubballo o wi yo lumbimmo o naymo hakkude maayo kanko waliyu jiyaɗallo o wi cubballo ertelma ayi kelekki so tawi en lumbi ertelma ma toom ɗon woɗa hawre joomum on sahaa noon ko yiɗi ngara pewna kam birna kam so gasi omo jogino hursuru e salmburu e sarhalla e kala ko wawi wonde o wi ɗum nawta ɗum mofta galle ma jomum aran on jeygal gueɗal ha ero yonti kanko cuballo o yehi lumbinnoɗomo cubballo so wona cubballo o yehi to nokku ɗo ceernajo winomo ɗo o tawino ceernajo wini wayi noon on saaha o fewdinoma gasi o mofti ɗum o ƴefti bagage mo wino o lumbino faari galle makko o mofti ha waɗi saaha goto naalanke no yaratani ha are wuure he doori fijirde hankadi wuro ngo fof o wonti oolel hankadi ɓen notogaɓe eno gummoro ha jamma jengini fijirde fusi ɓe jeehi ɓe leloyi kanko ɗo leli seeɗɗo tan woodi garɗo e makko sa fini yaato kaari jogi telma e telma ko an jeeyi kanko dorno fijirde jibsal eno haw fini woodi mo namde e jaariguel makko o wi kanko de ko leli hakke jamma ko won garɗo e makko galle kaari en wonko kaari joginimo min noon mi anda kaari o mi anda galle o mi anda so tawi oɗon gandi o rewi namdade ha wiya amin gandi ɓe jaademo haw yetti galle o o fayemo o wi ko amuɗi kaari o wi aha o wi minne jamma beeɗo ɗo wonko wiya ko an jogui ko min o jeeyi ɗum jomi aran on wi ala mi nanani min ɗum noon ko yawdemo fondema wade hen concert o yiminde ko ndela tan sa totti kam bisimilla sa tottani wiya haajam
kanko noon ngol konngol naati makko ngol konngol o naga anndi kadi ko fodore ko tottuno tan o anndi kadi ko fodore ko tottuno tan bisimilla daro omi bisimil daro o yew yaltini o yeewo yaltinoy bagage o sotti waaji o sotti waaji o hebde ɗum fof heɓde ɗum tan e geɗal ngal attude e geɗal ngal attude dus oto wonno ko oto wonno yagal Allah ngal yagal woni yagal ngal woni yagal Allah rokki ɗum Allah rokki ɗum ndehono geɗe ɗe ko jahoje heɓen geɗe o jahoje ala fof tan mbawa woni ala fof ɗe mbawa woni